yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji nayi fawi hen to New York dawlaji dentude Amérique. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon eli kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka ko hesɗi waɗi e alhaali haare hakkude Iran e Israël waɗi waktuji tati e feccere ko nanodiral heeɓa hakkude Iran e Israël fukkingol kaɓorde waɗi haare nde dartima tafon ɗum nantini hoorejo Amérique Donald Trump Israël gonɗini o kabaru jaydeji Iran kolli ɗum laatima kono misilaji waɗi jamma faltiɗo e fuɗɗode kabaruji ɗi mayen jatto dawlaji dentude Amérique to New York tawa en toon noltodiraɗo men mayen gartoyo alhaali e on saaha hooreɓe Sénégal puɗɗima ƴettude peeje gam yaltinde ɓiɓɓe mumen to Iran ko ɗum nantini jagorɗo halbinaɗo jokkodiral may en gartu hen Côte d'Ivoire pelle lundiɗe jadani e nde niɓɓere nde Alassane OUATTARA hoorejo leydi ndi wondi e o saaha ha joni o feññinani so tawi o ƴaman lefol laamu leydi ndi e hitande nde gonɗen ko wawi wonde fou lundiɓe jadani e biyol mabɓe ɗum jokka sariya Alassane OUATTARA holluɗo alet faltiɗo o mijoto e o alhaali ɗo e balɗe arore tedduɓe bisimilla moon on calmina mon juura mon jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi payen to dawlaji dentuɗi Amérique jottoɗen toon to New York haare hakkude Israël e Iran waɗi waylitere e jamma faltiɗo Donald Trump hoorejo Amérique nanti ni ɗe leyɗele ɗiɗi jaaɓi fukkinde kaɓorde tafon haare nde no hani dartade ɗum foti hoorejo Amérique o ko adi ɗum e nder jamma faltiɗo Iran fiɗi misilaji kewɗi e nder Israël mayɓe waɗi ceerno Modou Mba mi salminima mi yettima non jati wadde ceerno Modou Mba eɗen wawi wiide oɗo saaha mo kaleten haare nde dartima hakkude Iran e Israël balɗe 12 caggal nde haare wakkati ñippugol yite ngel naata tun Donald Trump heññi ka médiaji rendo makko o noddi Iran e Israël e teddingol kawral ngal haɗi to ferondirgol piyanɗe woni ɗon seeɗa gouvernement Israël on yaltini cimtol wiide ɓe jaɓi noddandu hoorejo Amérique on to Iran médiaji gouvernement holliti wonde daragol haare ɗen no laati hanki kikiɗe Donald Trump serano no waɗa konnguɗi ka médiaji rendo gotol e ɗin konnguɗi wi'i o noddi Israël e Iran o wi ko Israël e Iran woni ko ari e makko e wakkati goto faydi ɓe wi'i ɓuttu e biyol makko non jati ceerno ko adi Donald Trump no nantinagol fukkingol kaɓorde leyɗel ɗiɗi ɗe weddodiri misilaji jamma faltiɗo o no woniri Iran ferino misilje e dow cuuɗi hoɗiraɗi ka worgo Israël jowo saami batte mum médiaji Iran ɗen kadi holliti wonde jeenayo maayi sabu piyanɗe Israël kono e biyol Donald Trump ko leyɗe ɗen ɗiɗi haldi fotti ñippugol yite ngen ko ɗum waɗi no tamƴina kaɓe ɗiɗo noon ɓe teddina kawral ngal no gasa kadi fof heɓan bote ma mbiyen nafoore e daragol haare ɗen taho caggal balɗe 12 ferondiro misilje ɗum waɗi albala uji mawɗi e cende ɗen ɗiɗi noon non jati ceerno mo Dumba tedduɓe mbiɗen jafno e no hito ngo wayni